wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ko arde salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Allah walli en jangi alkule qur'ana arab on kollonoma to woni gotel gotel on cogganawo ɗum seeɗa seeɗa ha timmi, kadi fillita beele ɓeydo ɗiggude. On saka ƴetta kadi watta no gandirta so adima eno gandirta so woni hakkunde, eno gandirta so woni sara, eno gandirta so serindima. ɗum no sogga ha timmi e dow jaam. mbaɗanmi on alluwal dendinowal biyetegal ayqashun bange gayni gartirmi abatata, dewnimi hen alluwal abajada, gartirmi alluwal ayqashun. ɗum ɗo so ɗiggi gonga e gonga andu hankadi ala ko bindanmi ka a janggani. kala ko bindumi a janggani andu ko alkule maɗa jangunoɗa woni ɗiggani. a waɗanama ñobbande codol jangde, hankadi natanen ko wiyete jangde. ɗo kala ko winda a janggani andu ko jangunoɗa ko woni ɗiggani. ɗo jon ko wonɗen koye sañje karfeje ɗe. ɗo joni gandata har feere nde so woni hakkude e so lombima ede woni arwande. hankadi ɗo ma yi jangde nde weeɓante, hankadi kippita deftere nde tawa toon ko jangata ko. jangatan ko fatiha limto mum ha gassa, jehen falaqi, jehen naasi, jehen qul huwallahu ahad. eɗen jaran noon oɗon jiya jangde nde ene ɓey uditade, oɗon ɓeydo famde, oɗon ɓeydo famde. nde wono jangde nde saɗani teskuye ɓuri sadde e jangde, wadde on kollama laawol ɗo rewete ha teskuye waɗe. sen gayni noon natoyen ko wiyete masɗe ɗe. masɗe ɗe caɗani, saɗi ko andude alkule ɗe no bindirte ene janguirte. so gasi noon masɗe caɗani, sa heppi noon a wi aɗa jirnude hoorema tarda jangde ko jam jam tan jarata hen. mbasa heñade, mbasa heppude ko janguɗa hen famɗi heewi, ɗigga waɗa barake. barke o sohla. wadde ɗe balɗe fof on ji en gardani windande. waɗira noon ko alluje gartonɗe ayqashun o e abatata o e abajada o. ɗum ɗon ɗen alluje on jangguitiɗe, on mbawiɗe, hankadi naaten hankadi ko wiyete jangde ko. ɗum to gonɗen ko wadde ko ekkorde, no wayno gara e guesa gona e rujje. ay rujje de wona demal, kono ko rujje nde wallanma laawol ɗo ndewɗa ha ndema. gara coppa, duppa, lewa, ɗum fof jiida e remde nde taw. annene jangudema alkule ɗe e jangudema masɗe ɗe normalement ko laawol wawde jangude ko windete. ko jangude alkule ɓuri sadde. ɗum saabi sa jangi alkule a wawi hankadi kala ko winda masa ka jangowo. ɗum noon sa wi aɗa heño ɗum ɗo janggama janguitama
anndu a anda ko yiyete ko taw on kabrama ko jangete ko e jangde qur'ana arab ɓurani nogas e jeetati ko jangete wadde on kollama kanƴe fof so rendi on kollama ɗe on koltama ɗe ɗum fof ko ha ɗigga tan Allah walli hankadi ma to ɗiggi holno gandirta ɗiggi mbeɗe winda aɗa janga ko bindanmi ko ɗum woni tindini wonde ko jangunoɗa ko ɗiggi ɓamatan ko ba eɗen coggira noon eɗen jaaha kalde pinɗa ko winda fof jiya jawa ɗum wawde jawa ɗum andude teskuye ma teskuto ɗum gandal ma ɓuura yarude yeeso jangde teskuye wondata karfeje ɗe koye majje ndewata mbawa dañde koɗe winda karfeje ɗe sa wawaɗe sa wiɗe winda ko bindata hay batte ɗum nafatano ko mbawa karfeje ɗe ha timma on saaha no balleɗa no rendinirte ɗe dendine ha keɓa ko jiɗɗa windude so windama fatiha on fatiha ene deftere he jaha deftere toon jiya fatiha o ganda ndeke ko ni fatiha windirte sen gayi jehen falaqi jehen naasi eɗen jara noon ha goɗɗoyen ha haqqillo uddito garen noon masen sen masi tan jangde nde o jiyen nde yawra nde yaawa nde yaawa nde yaawa so tawino a heeñima noon nde leela ɗo ma ɗo an jangowo garan haqqille tan jaren haqqillaji men jaren haqqillaji meɗen ko janggaten ko mbasen heñade e heppude heñare ene adda weñare waden ndenden muñenen jangguinowo o waɗa on laawol ɗo ndewaton ha jiiton laawol ɗum noon so mbiɗen keño noon oɗon cippire haqqillaji mon ɗum ɗo jangganoma janguitama andu ko ñamneɗa ko ɗum tan ñamtata a ƴakkino mburu hanki hande ƴakka mburu jango ƴakka mburu wona a wottinoma maaro hanki kadi hande ngala gottoɗa maaro wona hanki a ɗaninoma kadi ɗantoɗa kadi wadde kala ko filla ko moƴƴata woni jangde fille qur'ana o dow ha less yeltani abajada o defte ɗe e hewde yeltani abajada o abajada o jangata ɗigga fondoma so tiiɗani sa mahi hen tan samata yana wadde ko fondoma o woni karfeje ɗe jangata ha ɗigga on sa puɗɗa mahade gadda masɗe ma pawa hen wona a ƴetti fondoma o alkule ɗe tiiɗi ɗiggi ngara maha holɗum alkule ɗe pawo hen so gasi tan jiya jangdema ekkorde yaawa so ɓooyi mbatta tarde so ɓooyi mbatta jangude ɗum noon heɓata ɗum ko jaarowo haqqille e jaam jaam wasa heñade e heppude an keñiɗo an keppuɗo mi alama haaju woni haajam e neɗɗo jangowo ko nanowo haala jaɓowo haala o sabbo hami ara mi hokkuma windandema nde poɗɗa jangoyde jangoya kala windande waɗande a tawat ko windande weɓirndema mi ñaga Allah jangguina ko saɗi nde wonno en joodaki nokku gooto en gonani nokkuyel gotel eɗen jangga ɗon koye weeyo gonɗen eɗen janguira weeyo wadde gooto kala e mon jiɗɗo jangude bisimilla muɗum yo ar windo rewata ko 221 00 221 77 906 14 81 waɗa yaya waɗa li ya wasabo ara windo
haalane sarɗiji ɗi janga. So jangi wawi kañum jeeyi wona min, wona politique. Allah kaaliranɗa, nañira ɗum Allah, jaɓira Allah, garda Allah, naatira Allah, jawdi ma ndi kadi waɗe hen saabi Allah. jingana diine l'islam o. kono on jarama jokke golle min beltima ɗum jokkata golle ɗeɗo golle ko golle courant wifi connexion. ɗum noon goto kala gonɗo e weeyo he ene janga hen, so woni ko Facebook, woni ko YouTube, walla ko dental kala mbawɗa wonde e tawma ha toon an eto ƴettude hundema makkinoreɗa hen mbaɗa hen. ɗum kadi wona kadi minne kadi min mbiye jokke golle, min mbawa jokkude golle ɗe. ko son leƴƴita on ndeeƴi yo ar on ganda gaddo ɗo woni no woniri, on ganda no finiri, on ganda ɗo woni, nafata ko nden jinganema ballenmo o wawa wadde golle ɗe ha timmo yetto on timmogol. ɗum noon ko ɗum kadi ñaaguima goto kala e moɗon, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, ballal mum e golle jahoje ɗe. hoto hay goto ɗaw hoore mum e nde ɗo moƴƴere yahore nde rendade, ko rendo rendi ɗum, wadde enen fof ndenden jingen ɗum. hoto hay goto ɗaw hen hoore mum. alala baji mon yo garat. on jii to YouTube tan ujunaji 9 neɗɗo nan toon e 2 ɗum timmi ballal. so goto waɗi hen seeɗa mo jogiti o ma ɗum won kees men, kala kaɓorgal bongal mbawen sottude ɗum watte ɗon. so tawi kadi en jiiɗi haaju men kadi ittude hen mbaɗen haaju men, Allah en itta mbaɗen haaju meɗen. ɗum kadi wona kadi haala men hande e tindinde en wonde alkule men ana arab timmi heddigo e sañgol. ɗum ne ko so Allah jaaɓi, so yettiten mo jii yetto on, eɗen janguira jaam jaam, eɗen jaara jaam jaam. so timmi tan kala deftere jannguɗa ka janngo tan. yo Allah hokku en nande e famde e jabde e gollude. ko musidɗo mon guiɗe moɗon saabu Allah, Yaya Ly Kalo Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.